hay indam e nder bindi mi ronki yitude hay sirlam hande mi ronki moftude mi mawni koɗo Allah rewrete jimmi andude jaami to ceerno wi kam neɗɗo fof ene foti jangude ko rewri Allah andude sabu juulo fati e simore ko ma wawa jangude ko nden julde makko wawata sellude ko ɗon julmi puɗɗimi jangude mbimi hayde mi janngani yomi takko andumi beele hunde kam minne mami dañ andude jaami batuji mbeɗe heeɗi e haala janngum moni fof turi e defte jangude ɓeene tan mi kuɗi ko haala fof ɓe gone tongude sukaɓe tokosɓe jimi pulaar fentude jimɗo fof cikka woni koye tindude ha ɓooyam sikka ko min ɓe gone mallude tawi ko ɓesgu leñol ɓe gone wallude mbeɗe hetti e haala janngum mi yiyata bindi mi wawa jangude ha dokkami konngol kulmi gonmi e silmide e lee wona yimɓe gonmi e haaldude hunde no wondi tan e musde e mettude battumi yaade battu battumi hersude deke ɗo ko rusa mi sowataw eggude no gummanimi laabi ɗanngal ɗi laabi hande yaade cattuɗi ngol lawol caɗele musde mettude no jettimi golle gonmi e ɗaɓɓude jaami to joomumen bitikaji eɓe jiiɗimi golle jaggude ɓe mbi kam français anglais pulaar holi hen ngal mbawɗa windude mbimi min kam ala fof ɗemgal ngal min janngude ɓe mbi kam yah an min kaytimi golle jaggude jaami ko golle kiisɗe musɗe mettude gollude mbattimi gollude ko jamɗe e kaaƴe ciment ko ciment ñallami jiɓɓude e brouettaji ƴettude ɗe golle musɗe meeɗa gollude ɓooyani tan ɓerdam watti uddude hay kesam watti ƴakkude 3 ɗem ƴetta hunde mbattumi ronkude jaami to docteur cafro wi kam ar woppu ko teddi ƴettude addata ko sumtare maya mayde bettude ko nden ndennimi baga salam pellimi artude sundungu toɓi e lasgal jaggude so ceeɗu ari mi ƴewanaymi seeɗa aynude mi ñalla ladde ha hiira mi fuɗɗo jofnude ƴeew ko wasde jangude haadimi e ngal ɗanngal jawdi addude deke majjere e basal ko funeji ɗi jabata sertude kono ɗum ɗo ardi tan ko wallude somi dañi ɓiɗɗo mami yaw ɗum jangde nannude e becce tindinde beele janggo ma daña fof tinde kala mo dañi ɓiɗɗo o sali ɗum jangguinde e o aduna o jogori ɗum jangguinde nde yimɓe ardi ko tindinde sen paami ko jimmen ɗo famminde ko jangde gonnen hirjinde jarama an Allah ma